O anndi mi foti nde ayeere ɗo faaminiran goɗɗum ɗe balɗe ɗo. Allah no wi'i suratu 51 ayeere 49 nden. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayni la'allakum tazakkarun. Wo kala huunde ko ɓe moƴƴini, ko min tagi, mi waɗi ɗiɗi. Huunde fof ko ɗiɗi ɓe waɗi nde. Jooni en anndi ɗo hay leñol no mari geece ɗiɗi. E ko ɗo noon kadi faamoton ko min ɗaɗo Ajuuj e Maajuuj. Ça veut dire que e nder leñol no mari geece ɗiɗi. So ƴetti enen Fulɓe ɓen, hiɗen mari geece ɗiɗi, ɗen anndi ɗum. Mais anndi hakkunde men haray ɗe luutondiri, eɗen ƴetti ɗum wasi tawi ko problème en fait. Parce que généralement enen hiɗen eɓɓondirde e koye groupe oy tata hina leƴƴi en fait. C'est-à-dire que groupe oy tafa koye hay yonaali 200 ans, hay yonaali 100 ans sax. Koko intetoɗo leƴƴi hannde. Wona ƴetti ɗo wona Bamana, ko innde fefinaande dans les années, kamɓe fii ɓe wolay, haa dans les années 1900 ɗo ko Bamana ɓe inteno, ina Bambara. Parce que hari leñol, hari wontaali leñol. Faami? Donc, ɗe eɓɓondirde groupe oy tata, sa ƴetti ɗo no Baaga e nder Guinée, ko ɓe estimé à environ 80 000 personnes. 80 000 personnes. Jooni honno waɗooɓe 150 millions de personnes? Hein? Marɓe plus de 4000 ans d'existence officiellement, mais no anndaa no feƴƴi ɗum, no faami. Hono ɓe eɓɓondirta e yimɓe tata ɓe yona hay 100 000 individus. O faami, ɓenna Baaga leñol, ɓenna ɗa leñol. Anndi, normalement Baaga on ko e leñol goo jeyaa. Donc, so ndaari, hiɗen mari geeceeji, eɗe waawi réduire en deux, faami. Mais de la même manière, ɗen mari o diversité quand même. Ko non Ajuuj e Maajuuj on divers. Wi kamɓe kadi, hiɓe mari ɓawluɗo on, hiɓe mari daneejo on. O faami? O yii ɗo Maajuuj, Maajuuj hino, Maajuuj ka woni ko mer de ha en, Caspian Sea, e mer de ɓaleeɓe. Baharu ɓaleeɓe, baharu haaɓe. O yii Magog ka woni ɗon e kartuuji kiɗɗi ɗi. Hino ɗo kadi carte goo, carte goo. Oɗo kadi o yii ka waɗi Maajuuj ɗon. Voilà. O anndi noon ko ɗon minata Caucase, ko ɗon ɓe iwri. En fait, kamɓe kadi ko leñol gootol ni, en fait. Ko leñol gootol. Te ko ɗum ɗo woni misal, anna no jooɗori hannde. Anndi ɓe na gauche droite, ɓe na républicain, ka politique, ɓe na républicain démocrate, travailliste, mi annda honno, conservateur, mi annda honno. So yehi ka anglais ɓe, américain ɓe, ɓe ka ɗum. En fait, huunde fof ɓe waɗde ɗiɗi, ɗiɗi, ɗiɗi. On faami? Parce que ɓe waɗu misal ko Allah, no Allah tagiri affaire ji, anna makko on non, fii no ɓe foolira. On faami? C'est-à-dire que Iblis o nanndintinni Allah, ko ɗum woni problème makko on. Parce que o ardu e wasi tawi ko Allah en fait. Mais hina o Allah tigiri. On faami? Donc, leñol kadi, sen ari e immorde hikma o aya ɗo, aya on ko honɗum wi'i en, wo kala huunde ko min tagi, wo wonde ɗiɗi. Donc, ça veut dire que hay leñol hino mari geece ɗiɗi en fait. C'est-à-dire que kala leñol hino mari son parda, no mari, no waawi yiteede sous forme de dualité nder ton. Ɗiɗol, ɗiɗol, haray ko ɗiɗol. Kala huunde ko ɗiɗol. No mari banngeeji ɗiɗi. Jooni noon, fooluɗo ma on ko aroowo haa waddindira ɗin ɗon ɗiɗi. Tata ko ɗiɗi ɗi wata ko sertude en fait. No wawi wa ndaar goɗɗo e ndaar mbodo mum. On faami? Betna ɓeyditi ɗon kadi, Allah wi'i, wo wa saffi wal watri. Anndi ɗo ɓen ne wo ko saffa e witri ni wonde woɓɓe firra non. Mais kadi woɓɓe go inna wo koko woni peer, wo koko woni, koko rewri e ko fuuji. Faami? Mais min ni ɗo ko rewri e ko rewra. O yi ɓeɗo ɗiɗo, o ɗo o rewra. Ko ɗum inte mo rewra. O ɗo ko rewruɗo. Mais ko ɓe ɗiɗo kala ko Haajuuji e Maajuuji, ko ɓe ɗiɗo ko ɓe woni. On faami? Ko ɗum woni mo rewra, ko mo rinɗa, mo fotondira. An non fof no anndi ke ɗum ɗo. Tawi ɗo hannde ɓe waɗa ɗo liddi anti no tawi yimɓe innu ɓe kaani, tawi yimɓe ɓe wikkoɓe. Ko parce que fof naturellement yiyay ke ɓe rewra hara faalaka ɓe. On faami? No ɓe wayi non, kala yi'uɗo ɓe ka aduna no anndi ɓe rewra, faalaaka ɓe, on faami? Jooni non, anndi no woodi rewruɗo, no woodi mo rewra. On faami? No woodi rewruɗo, no woodi mo rewra. Ko ɗum Allah anndi wa saffi wal watri. Anndi wonde ɓe innata par le pair et l'impair, c'est-à-dire que par rewru, harf, c'est-à-dire que limoode rewrunde, c'est-à-dire que ko yahoore haa lanna, sa no wayno senditirde ɗiɗi ɗiɗi haa lanna. Par exemple, wano nayi, nayi ko rewri. Jeetati ko rewri, 12 ko rewri. Mais sa ƴetti tati, jowi, jeɗɗi, ainsi de suite. Ɗum ɗon ko fuujooje, harfeeje, ko limooje fuujooje ko en fait. A wata ɗe senditirde ɗiɗi. Faami? Mais e misal, koko rewri e ko rewra, c'est-à-dire que ko wona harmonie, parce que ko woni harmonie koko waɗi symétrie. Ko ɓenta symétrie, c'est-à-dire que hara no fotondiri quoi. Ko ɗum woni symétrie. E anndi so ƴetti ɓalewal ngal, ɓalewal ngal fotondira. C'est-à-dire que a yiyay sekko ngon hara no yaada e kinal ngal, on faami? Ay, gite ɗen har no ɓoylondiri hoore ndaare tun, ay mbaadi hoore nden no ɓoylondiri non, yaada, rewra ko en fait, a tawa ina mathématique. Voilà, ko ɗum hina Allah tagi ɓe. Voilà, parce que Allah ko harmonie, Allah ko harmonie, Allah ko fotondiri, ndaare ko tagi ko fof no fotondiri, no rewri. Kono tawi ɓee ɗo ɓe rewra, parce que hina kanko tagi ɓe. Donc ɗo hikmaaji busno ɗo. Koye faamu hay enen e leñol pullo ɗiɗol no nder ton. Donc, doole non fii honɗum ngol ɗiɗol, ko fii yo ɓe waawa naɓidude, ɓe évolua, ɓe fonto, on faami? Parce que ka huunde wootere tun wata évolude, anndi ko ɗum ɓe no ɗaɓɓude unité, mais unité maɓɓe on ko hakkille maɓɓe kono ko ɓe wonu bajjum. Non, ko wonu gootum. Gooto, gooto, mais gooto on ko ɗiɗol nder ton. Faami? Wono gooto, mais ko ɗiɗol woni nder. E nder go'o no woodi ɗiɗi. Ko ɗum sa fuɗɗorike go'o waɗa ɗiɗi. Parce que on ɗiɗi ɗon honto woni? Ko e nder go'o on. Anndi ko ɗum mi sifiɗa ka jantol fulɓe ɓen. Neɗɗo on, o ndaaro e nder makko, o anndi ke no woodi goɗɗo e nder makko ko suuɗiimo. O waɗi fotowal makko, ko fotata e makko, yani kiikala nder makko. Ko wango, ko ɗum si tawi golle ataaɗe ɗen ko yiilagol, wona nduroowo. Ndurooɓe no yahata ni yiilo, yiilo, yiilo. Parce que ko ɗaɓɓitooɓe e goɗɗum en fait. Ko ɗum o waɗi premier leƴƴi ɗin ka annda ɗo ko ndurooɓe yiilotooɓe ni tun. On faami? Ɓee ɗo ɗo ko fiya ɗum ɗum ko parce que ko arɓe en mission d'exploration, c'est-à-dire que ko lernitooɓe ɗaɓɓita goɗɗum, ko explorateur ɓe. Anndi ko ɗum woni premier mission neɗɗo on. Haa ɓe yiitoyi e debbo nagara. On faami? Woni debbo woni ɗimmo on e nder neɗɗo on, tawata hina o gorko on, mais ko neɗɗo timmuɗo kan kadi. Anndi ɗiɗol harno e nder go'o on. Go'o on neɗɗo on, ɗiɗol no e nder makko. Woni kiikala e nagara, woni ɗiɗo. Jooni non ko no ɓee ɗon naɓidiri, nantondiri wo, woni aljanna, on faami? Mais donc, ita en naatu e ngal nder bannande. Hay so on ƴettii ɗo Yahudiiɓe, ɓe mari ɓe ndordi mum ɓawli, ɓe mari mum ndordi daneeɓe nder ton. On faami? Woni ko ɓe Arabeeɓe, woni ko ɓe Touareg ɓe, woni ko ɓe hay Chinois ɓen. Yehe taskito ɗon, étudiant. Alaa ko Allah waɗi, tata hina ɗiɗi, ko ɗum o woni ka ayere makko ɗo. Aɗa ɗo waawi ɗo wonde janngude, kono ɓayti ɓe ukki e ɗi hadisaaji, en faamata, en taskirata ko ay konnguɗi makko ɗi fii no anndira naɓire ngannda men o, malheureusement. Mais no winndi ko la pos. Voilà. Donc, en faamu ke leñol ngol no wayi noon, en fait, ina spécifique e men, ko noon fof wayi. Parce que kala ko o tagi, o waɗi ɗiɗi. Mais kanko kadi tagi ko rewri e ko rewraa kon kadi. O anndi o waɗi ɗa ɗiɗi, o waɗi ɗo kadi. Et puis o yii hannde no feeñude ke ɓee ɗo ɓe ñaamira yimɓe wano ɓe ɓe Europe ñaamira yimɓe, wano ɓe ɓe Afrique Moosinkooɓe ɓen e Bammanan ɓe ñaamirta yimɓe non. C'est-à-dire que ɓe fof ko ɓe dekkooɓe yimɓe. Ɓe ñaama yimɓe, ɓe waɗa e boneeji gooti ɗin en fait. Parce que ko leñol gootol en fait.